yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu ni to Conakry lamorde Guinée. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓere fi fulfulde jamala wale mon bismilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko haltine go'o lewru jeenayi ɓuuri hitande ujunnaji ɗe nogas e joyi ko ɓuri tengtude kabaruji ɗe oɗo subaka to leydi Mali waɗi lebbi jeetati wuro Nuh Bozo e nder diwal jenne hakkudere leydi ndi to mofti no woni uddere kuliyankoɓe yimɓe ngo wuro nguuri ko ndema ngeegu e awo hoɗuɓe e nder nde saare andini wonde eɓe gondi e torlaji kewɗi men garti oɗo kabaru e Guinée orgal sumgoji référendum ɗi udditi guila capantati go lewru ndu gonɗen nambir ngo lewru faltidu e o saaha pelle dawro ɗe no goni yiilade leydi ndi pelle jingganoje fedde CNRD laamine nde waɗi jonde e nder yoga e leyɗe Conakry ngam andinde o sariya mawɗo mayen garti oɗo kabaru. Chine batu fedde gollodiral Shanghai woni SCO fuɗɗoto hande altine fodde hooreɓe leyɗele nogas no bisma toon e gila hanki fandare ngu batu ko hollirde wonde sifa goɗɗo jokkodiral ana wawi wonde taw ko Chine ɓurata hen mantinade e saaha mo Amérique ɓeydi sagale fewde leyɗele ɗe. Tedduɓe bisimilla mon. On calminama on juurama on jettama bismilla mon e ley kabaruji ɗi to Mali puɗɗortoɗen ko ɓadi lebbi jeetati kuliyankoɓe no uddi ngo wuro biyetego Nuh Bozo ko jeeya e nder diwal jenne hakkudere leydi ndi yimɓe ngo wuro nguuri ko ndema ngeygu e awo hande ɓe no haɗa yaltugol e nder ngoɗo wuro maɓɓe yaha nokku goɗɗo hoɗuɓe Nuh Bozo andini wonde eɓe gondi e torlaji kewɗi keɗoɗen Ummuba ɗo fayda gila lebbi jeetati yimɓe jogiiɓe kaɓirɗe no haɗi naata yalta ngal diiwa yimɓe Nuh Bozo no haɗa waɗugo kala golle yowitiiɗe faggundu hoɗo ngo gooto e jeyaɗo e ngo hoɗo no arta e mum hande ka tiɗale won do amen sanne dungoy keɓata darande luumo min keɓata yaade min nanga liɗɗi sukaɓe amen reeɓe won ñawu won buuɗi wala fof ko min mbawi waɗinde hoore amen joni anda fe hono min kaldirto so amen e nungu ko yimɓe hani gollude so heɓa landina e nungo menen wala fof ko min gondi wadde golle amen nangol liɗɗi nde bumɓe jaati hattame wadde golleji amen miɗen jiyaɓe eɓe jiyame ko weliɓe ɓe gondi wadde o alhaali no addani ɓe caɗele hewɗe ko ɗum saabi lellugo piiji ɗuɗuɗi wano lekki e faggitorɗi e wi o seedejo mo yiɗa yo inde mum feññine jon latto lebbi jetti mouvement fe hunde wala lesar nde terroriste en wari ɓe naɓiri yimɓe amen yogo ɓe mbari yogo yeesamen lekkiji fe hunde wala le ngeni Nuh Bozo jati fe hunde wala joni kay nungu ko ɓetti ko komin keɓ mi rimi seede ko ɗum ɓe ñamanno ɗum luttimi nungu yetti joni demal ko waɗede joni ko fuɗɗi joni ko woni yolbere ñande fuu yimɓe bonɓe wara e malfem minen kam min daara e courant min daara e ndiyam min daara e fe hunde min keɓa min guurata en andinay wonde wona Nuh Bozo tun ɗum fewti hino ɓuri ko ɗolinoga e nder ɗin no tawa jafaraɓe gosi e leeri